haydari tan koye worɓe eyyi ɗum noon ko ɗum wonno koyɗa men ga yettade ga e duwnade on e ƴewde muñcinde on eyyi donc yejjiti oɗo mo yejitaki o ko laaji tarore aduna fof ne andi ɗum ko gorko dariɗo gila ko ɓooyi ha hande ko dariɗo darde sukaɓe hande ɓiɓɓe mum taniraɓe mum kono ko kaɓateɗo ene dari pour yidde ndimagu eyyi wallahi ɗum on min calmini on bon min muñcino on tan ko ɗum ɗon kam koye aduna woni eyyi wallahi eyyi laaji voilà min si je parle soninké goto nanta soninké ga henna kono jaafoɗe on jaafo mi ari ga c'est pour présenter les condoléances très triste toute la délégation tous ceux qui ont connu cette grande dame. Et voilà, et maman, on vous remercie. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. نحن جايين من ائتلاف تناوب الديمقراطي في آفاق 2029. جايين نعزوا أسرة موريتانية مكلومة ومصابة ولا يقولوا لا لله وإنا راجعون. وفي الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم عن الله إذا قبض ولد العبد أو صفيه من الدنيا يقول ماذا قال عبدي؟ يقولون حمدك واسترجع فيقول نعم العبد عبدي ابنوا لعبدي بيتا في الجنة وسموه بيت الحمد. وتولا يقولوا لا عنا إنا لله وإنا إليه راجعون. أجاركم الله في مصيبتكم وغفر الله لميتتكم. نسأل الله له الرحمة والمغفرة وأن يرزق الله مكان عليا مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. ومن هذا وتوه المكان نعرف عنه مكان موعظة ومكان مولي نحن كاملين قادمين الله سبحانه وتعالى عاجلا أم آجلا وإنا اللي راجعون نطالب ونحن به لا عن ما يلا تمشي منا نفس سوية ما عرفنا الأسباب الحقيقية الموتها وإذا اللي تعرضت له ونعتبره عنها أمانة كشف الوقائع والأحداث بين هذه نفس سوية خلق الله سبحانه وتعالى في الدنيا وشابة صغيرة وبذل العمر وعد هذه الأبناء وفي ذي العائلة ذنبتها وإنا لله وإنا راجعون. غير مطالبين عن نعرف الحقيقة كاملة وتطالع عليها الرأي العام الوطني ويعرف ملابساتها شنو هي والوضعية تامة مكتملة. ونحن قلوبنا متألمة وواجعتنا على كل مسلم مولانا وكل مسلم مولانا وذات الوجوه النيرة الطيبة جاتكم متألمة لكم وباقي فينا ذا وإنا لله وإنا راجعون. سأل الله عن يخلف لي شباب بالجنة وعن ينزل البركة في والديها وفي أبنائها وفي بناتها وفي أخوتها وأخواتها وفي جميع اللي موت المسلمين وإنا لله وإنا راجعون. Bon, dis-leur que nous sommes aussi peinés que. Bon, président Birame wi yon pam oɗo suno mo gonduɗon ko enen fof ndendi suno. Et c'est vrai que la mort fait de la peine. Kadi mayde ne muusi tan surtout mayde suka. Mais malheureusement, il y a une double peine. Kono kandi weddo no wayno ko ɗum ɗoji ɗiɗi ni sunuji ɗiɗi. La peine double, c'est que la justice n'existe pas. Sabu ɗum ko ne wayno ɗo ɗum ɗo ala justice ala ni ala e Mauritanie. Et les gens qui sont chargés de faire régner la justice font régner la confusion. Kamɓe fonnoɓe darade ha justice wona o ko kamɓe gaddi ko jibru ndu fof ko kamɓe jogui. Au lieu de rendre la justice par une enquête en bonne et due forme, ils propagent des rumeurs. Ko wayni so waɗi normalement darde laamu fonno wonde ko ƴewde laɓɓitinde holko woni kono noon ko kamɓe koye maɓɓe jiiɓata yimɓeɓe par ce ɓe kaalaɓe ɗum ɗoji ko woodani. Des rumeurs malsaines. Taw ko ɗum ɗoji ɓe mbaywino hunde taw ko tan ko pour bonnude tan inde yimɓe walla ko way noon. Nous en souffrons. Enen fof ɗum ene muusi en. Nous en souffrons autant que c'est fait pour certaines catégories de la population.
eyyi kaso aɗa soɗen ene muusi men par ce que ɗum ɗo ne wayno yanata tan koye won yimɓe e leydi he qui sont traités comme des citoyens de seconde zone. won yimɓe Mauritanaɓe nanguira ko yimɓe ɓe gona hay Mauritanaɓe. Les gens ne sont pas égaux, même dans la douleur, même dans la mort, hay banggue mayde ne wayno yimɓe potani hen même dans le deuil, e même e suno o yimɓe potani hen dans le respect de ceux qui sont partis. e par ce que ne fonno wadde ko kala mayɗo kamɓe ne fonno hokkede won wiyete kadi won hurum kam au moins. Cette injustice est le sens de notre combat. ɗum ɗon noon ko ɗum addani min darade pour haɓade Mauritanie beele Mauritanie ne wona leydi pewdi leydi potal. Nous nous sentons obligés, très obligés, de vous défendre et de vous soutenir. donc minen ne wayno darde amen fof ko daranade on beela hujjaji mon e haqqeji mon ene jolto. Vous avez notre soutien. paame minen mon gondi ndeɗo darde ko enen dardi ɗum ko enen jeeyi ɗum. J'ai appris que vous êtes obligés d'enterrer la défunte. wi o nani ko on alay sago wiyno yon ngubbu cankiɗo. Mais même enterrée, elle a droit à ce combat que nous allons mener pour que justice soit faite. hay soko ubbama ko wirama eɗen jogui ndimagu yimɓe daranomo ha affaire nde fof laaɓa. Et dans toutes les étapes de ce combat, que ce soit les avocats, leurs honoraires, que ce soit la presse, que ce soit les positions publiques, pour appuyer votre cause, juste, nous sommes là pour le faire et nous allons le faire. yon pam ko mabɓe darde mon kala ko fati ɗum ɗo laaɓa avocat ji ko fate avocat ji ko joɓate ko fate presse woni bayinoɓe ɓeɗon foof maɓe dardo e moɗon ha ko foti waɗede ko waɗe. Et je parle ici au nom de tous mes collègues. ɗo joni ko haalata koye inde e minen foof arɗoɓe duwaw. Et au nom de beaucoup de gens, beaucoup de personnes qui nous suivent sur tout le territoire mauritanien et à l'étranger, qui sont aussi avec vous. e yimɓe hewɓe hande rewɓe caggal amen yon paam koye mon gondi. Je vous remercie. On jarama. La parole à son père. Vraiment, je vais السلام عليكم. أنا نشكركم يمشيكم هاي زين عندي ومولي روالكم أنا معاكم اليوم معاكم الصبح ويا كامل اللي يلا يخلق الجستيس واللي ندور واللي عدلوا مولي قضية التفسير أنا ما راضيني ولا أنا قابل يعني سولوني سبب النبوة ميتي ولياسر من زمان خايفين يغسل علي مين يغسل علي راجع الأبي غير موش وشكرا إزازي إن شاء الله. الوالد. Donc, salam alaikum wa rahmatullah. Bandirabe, Medidi Kerodon, ko Haliko, le père de la victime, il a dit clairement qu'il n'est pas d'accord avec l'autopsie qui a été faite sans la présence d'aucun membre de sa famille. Mais, s'il vous plaît, on s'écoute. Mais qu'il accepte que c'est lui et sa famille qui se sont concertés de prendre leur fille et d'aller l'enterrer parce qu'elle a duré à la morgue. Moi, j'ai dit et je redis ce que j'ai dit hier dans cette maison. Et depuis que cette affaire a commencé, je n'ai pas pris la parole pour parler de la victime. Parce que je juge que ce sont la famille, le père, la mère, les frères, même le père de ses enfants qui est là devant moi. C'est eux qui sont responsables et les mieux indiqués pour nous dire ce qu'ils veulent. Quand ils nous ont contactés, moi ils m'ont contacté hier, je suis venu dans cette maison, j'ai pris mon téléphone, j'ai appelé les députés que je connais, j'ai appelé le président Biramda Abeid, j'ai appelé tout le monde pour leur demander de venir retrouver cette famille-là
Et le président Biram avait été déjà au courant et il en avait parlé la dernière fois devant le palais de justice. Et je vous ai dit aussi que le président Biram en a parlé. Donc nous, on est sous votre besoin. On est venu vous aider. On n'est pas venu prendre les devants. On n'est pas venu pour une visibilité quelconque. On est venu fi sabilillah wa rasuli. Mais on ne peut pas être plus royaliste que le roi. On respecte la décision de la famille. En tout cas, min kala nana noomi mbede respecte décision famille o. Baade be mbi e be ƴetta ɓiɓe walla mbiyan ni ɓingel meɗen kono ko kamɓe jogii konngol galle o garɗo wallude wawa wiide ne tetta kaka janande. Baade noon kamɓe ƴetti qarar yaade ubboyde wirnoyde janngo ko jeudi dey janngo jeudi à 16h mbiɗon juma ceerno Bamba kamɓe ƴetti décision wirnoyde kono noon yo leer ɗo baabiraɗo o wi o jaɓani autopsie baɗaɗo o kono wawa woppude ɓiyi ko wona ɗon ha bona wonta kankone ene wontanamo nimsa. ɗum noon minen min gari ko wallude min gari ko dusde ko président Biram haali ko mbeɗa fawi hen junggam mbeɗa yaadi hen hay so wirnama mamin daro darde momin poti darade nde mamin kaal komin poti haalde ko so tawi kadi justice o inchallah ɗum fof bammakko wimin wonde no foti waɗede so tawi ɗum waɗama mamin darde makko mamin jaade mabɓe nomin jaadiranno e adiɓe ni. ɗum noon bandiraɓe mbasen enenne kadi hewde haala mbasen hebbinde haalaluji cewɗi keɗoɗen famille o respecten famille o mbuseki moɓe jogiki mballen ɓe hen ha ndo Allah surdiɓe ɓe keeɓi gonga mabɓe foof. Wassalamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh. babiraɗo e enɗam ɗam fof min beltima hen enen gandi mayde ala fof ko ɓuuri ɗum musde ala fof ko ɓuuri ɗum haɓnade kono sa yi banden a yi dariɓe ina wayno dongal ngal tan Allah ustinata ɗum ha usta ha mbawa yadude zaman ni no mbatto ni no moƴƴi kala ko jiiɗa e gollal kene golle labde hen reedu no moƴƴi yaltirde kede résultat tan ha laaɓa kede ɓeydon famminde yimɓe e mbi sara findinɗaniɗe walla aɗa waajoɗaniɗe a findinat ɗum ha fina puɗɗa waajade ɗum kono sa ari tawi ɗaniɗe aɗa haala ɗon hayso ko Qur'an o fof jippinɗa famata hen haydara saabu ko ɗaniɗe kono ko ma pindina jomum ha fin golle mon ɗe mbatton ɗe golle moƴƴe golle baɗɗe fayida kede ko golle no ganduɗa min ñagoto Allah tan yalla nawru parti o yeesa ɓeyda nandiral ɓeyda pamodiral ɓeyde kedi jokkere enɗam kedi ɗo pawɗon ɗo koyɗe mon kedi ɗo pawɗon ɗo koyngal mon ñaamal e ko jagguɗon e junngo mon ñaam fof no moƴƴi no feewi e min kam e yiyandam aɗani neɗɗo fof noon e yiyande mum ɗum noon min ñagoto Allah yalla jurno balɗe mon moƴƴina battande mon kedi duwaw mo garɗon o kedi yalla winnan on baraji arde kono haala ka ko goto anniyo ko goto fanare nde ko goto ko mbimi bamum cukalel ngel ko nani ko so jii dental waɗi so jii yimɓe ɓe garima dardime moɗon tan c'est parce que tout simplement wonani naturel so wonino ko ñawɗo tan Allah itti fitane muɗum nawi hay minen ni wasata on min tinata ɗum ni saka min gara min duwo so jii kadi dental waɗi yimɓe foof gari darima wona tan yoltude hakke makko kanko bammakko e jinnam makko wona yoltude hakke cukalel ngel tan min jiiɗi ko wayni woto wattu e leydi ndi min jiiɗi ko ɗum yo gas e nder leydi ndi min jiiɗi ko minen rewɓe ɓe yomin protégé e nder leydi ndi min jiiɗi ko sukaɓe amen yo gone alal amane e leydi ndi min jiiɗi ko ɓiɓɓe amen so jaltine janggoya walla jeehi boutique walla jeehi mariage walla jeehi goɗɗum yo gartu no gartide pittali muɗumen ko ɓe kalata ko e nder réseau ji ko ɗum ɓe tawi ko ɗum ɓe tawi ko wayni so waɗi tan haala waɗat kaalowo ko moƴƴi ma haal ko moƴƴi kaalowo hen ko fotani haalde ma haal ko fotani haalde kono kala ko neɗɗo haali ɗum ko hakkude muɗum e jomum ɗum ko hakkude muɗum e neɗɗo ɗum koko ɓooyiɗo minen min jilto ko hakke kanko suko debbo min dari ɗo kadi ko wawde dardade e kamɓe ɓeɗo mawɓe ya wawde yoltude hakke oɗo suko debbo ko ɗum min jiiɗi kono kadi ko mbiyanmi ko minen rewɓe min mbawa yaade taw onon worɓe on tawaka min mbawa yaade to on dusani min mbawa darade to on dardaki amen min mbawa haɓede haare nde ganduɗa onon worɓe on kabdaki amen hande sa noddi sitting e nder 800 personnes yeeɓoɓe live temme tato ɓe garata goto foof jotto koye whatsapp muɗum hande so wiyama hande ɗo hande so wiya noon président Biram ƴetti laamu tettama e juuɗe muɗum Mauritanie foof yaltata haaɓe nde suufi wara ɗo darde wotere leydi ndi foof yalti cukalel dewel mo ñanden ngel kadi leydi ndi foof yalti hono hojom probléme régli holko tahi enen sen dañi ko wayni sakataɓe meɗen ɓiɓɓe meɗen temps mo yimɓe ƴettata mbaɗaya e goɗɗum ko tahi en mbawa darade jolten hujjaji men hay goto yoltanta men hujjaji men so wona enen laamu ko enen hulat wona enen kulat laamu ko enen kaɓate keɓen hujjaji meɗen
wona laamu haɓante men hujjaji men hande sa yi hande ɓe cuusi neɗɗo maaya fawe surtout tuma coy neɗɗo maaya fawe muɗum ko fotani fawede autopsie waɗe kanko jinnaɗo o heɓata résultat autopsie ji goo o tawaka ɗiɗi hay kayit a rokkaka holngol lawol woodi minen de so artina amen hande minen sunno amin joguino moyen to ganduɗa corps no wawi moftede lewru mo mofte lewru ha autopsie watte ha résultat ji leerɗi garta ha yimɓe dañi hen ko leeri minen de ko ɗum wonno sagoji amen woto mofte ha yimɓe dañi hen ko leeri saabu en jii heɓe moftaɓe ɗo hen yimɓe dañi hen ko leeri kono kadi ha hande kadi eɗen tumno e darde député ji ɗi e wiide député ji ɗi kono min jiiɗi ko ndeɗo haare bandiraɓe sehilaɓe min gardani politique hay goto ardani ɗo politique hay goto ardani ɗo goɗɗum bandiraɓe sehilaɓe hitande foof lebbi jeegom foof debbo no ware ko mbimi ko bone no ficce laaci kanko oɗo so andino caggal Hawwa Traoré on baranoɗo Basra o ko waynima wadde nder galle makko hay so tinino habar o maɗani ɗo jottorta ko ɗum minen hande rewɓe nder Mauritanie ɗo kala amin leliɗo billahi lisi a ɗanotako ɗum noon darde nde ko darde men enen foof sippiro ngo wona tan kanko yo heɓ hakke makko ko eɗen jiiɗi enen kadi no mbawɗen wallirede keɓen hakke meɗen oɗon loi gonde e nder assemblée yoɓe ballu min ɓe protège amen min maytori min lori